Salamu aleykum wa rahmatullahi. On calminaama, on njuuraama, on ñaagaama duwa, on ñaagaama yaafuya, on neldaama duwa, on njaafaama to bannge meɗen. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik e denndaangal pelle men WhatsApp haa to daande men jogori haaɗoyde. On ñaaganaama Allah moƴƴere, on ñaagaama nde ñaagontoɗon en Allah moƴƴere. Yo Allah waɗan en moƴƴere aduna e laahara, enen e denndaangal banndiraaɓe juulɓe fof. So oɗo sahaa heedi, haqqillaaji men ene keeda ko mbiyeten jolngo miijooji, walla mbiyen toɓɓere ngaanumma, moni kala ko dimo e miijo muɗum. Jolngo miijo hannde ko ni sifori, ko gorko gooto, omo jogii suddiiɓe makko ɗiɗo. En cuɓiima waasde haalde leydi ndi o jeyaa ndi e wuro ngo jeyaa ngo. E o woni koye capital leydi maɓɓe ndi. En cuɓiima kadi waasde haalde capital leydi makko ndi. Sikki alaa, omo jogii suddiiɓe ɗiɗo, ko mbiyeten ko jeewo e lembel, ko Haalpulaar en mbiyata ko. Ɓe nguurdi e galle gooto. Omo jogii galle makko, ɓe koɗi heen. E kanko noon ko liggotooɗo liggey, mbaɗo kono liggey laamu ni, ko e société gooto o liggoto. E omo heɓa salaire makko, omo wuuri heen, omo suuri heen. E haa waɗi sahaa gooto noon, e woodi ko hatta e société mo liggotoo o. E rewa, rewa, haa tawa ko kanko dirtini ko hatta ko, omo yeeyoyi ɗum. E to rewano yaha arta fof, o nannga. E o waɗa e mbabba he, o soka. O ñaawa, o wiya omo soke lebbi 6. Omo soke lebbi 6. E nder lebbi 6 he noon, so tawi kaalis ko wujjuno ko, njaru muɗum so tawi yoɓaama, ɓe qimni ko wujjuno ko no fotata kaalis. So tawi yoɓaama, o yalta. So tawi yoɓaaka, e ko baɗowo lebbi 6 kam e nder kaso he. So lebbi 6 ɗin jalti, e o taƴane, o yalta, o taƴane lajal no yoɓirta ko wujjuno ko. Ewa, jooni noon o nanngaama, o sokaama. E galle makko, rewɓe makko noon kedde galle makko noon ɗon njooɗi. E debbo mawɗo o, ko mbiyeten jeewo ko, o noddi debbo tokooso o, woni lembel o, o noddi ɗum haa jooɗi, o wi: "Aan mawɗo meɗen nanngaama, sokaama. Nana fawa kaalis haa sabba nanngam o." E teewal haalo ene gasa ko dirtinno ko, tawa o addi koye galle he ko enen ñaami. E goonga ni, dirtinde kam wona laawol, kono hankadi ne ɓaade o sokaama, alay sago enen ne mbaawen ummaade e jonde, ɓaade kanko kam o woni ko nder, mi yiyaani fof holno jogorde yoɓirde oɗo kaalis. O wi: "Jooni aan, so tawi won ko njogiɗaa, aɗa jogii cuɗaari maaɗa, walla aɗa jogii jawdi ndariindi to Fuuta, min mboɗo jogii jawdi ndariindi. Mbaɗen feere, njeeyen ko njogiɗen ko, njoɓen mbele joom galle men o ne yalta." E debbaajo tokooso o wi ko ɗum mbattintoomi waɗde. Kanko o yaha o wujja, o nannge, o soke, wiye min yo mi yeey ko njoginoomi, mi yoɓana mo o yalta. Min mi natta e ɗum. Yo won toon haa lebbi 6 makko timma, so lebbi 6 makko timmi o yalta. Kanko anndi no jogori yoɓirde. Debbo jeewo o wi mo wonaa noon fotno wonde. E ɓaade ko enen nguurdi, enen kadi nguurdino e makko. So tawi o dañi caɗeele, caɗeele ɗe poti wonde ko caɗeele meɗen. Eɗen poti daraade, e cirŋinoɗen, ƴeewen no njoɓirɗen oɗo kaalis. En njoɓi kaalis o, so yalti, so yiɗi noon, so yalti, mbiyen mo yo ruttu en kaalis meɗen. Ngadda huunde, mi adda huunde, ndenndinen. E debbo tokooso wi tati memata jeegom, wona jeenayi. Debbo jeewo o kanum sirŋini, ene yaha, ene ƴeewa, ene soraɗa, ene yaltaɗa, renndini ko joginoo fof, haa Allah walli ɗum timmini kaalis mo gorko o fawano o. Kanko debbo jeewo o, o yehi, o yoɓoyi kaalis mo waaji o reweteno o. Allah waɗi waaji o yalti. Nden o yoɓi kaalis o, waaji o accita yalti, ɓe ngartidi galle ɗo hennane. Jooni noon nden ɓe ngartidi galle ɗo hennane, ɓe njooɗiima balɗe ɗiɗi tati tan. Debbo jeewo o wi ene joge maɓɓe haaju kamɓe ɗiɗo fof, kanko gorko o e kanko lembel o fof. Taw o haalnino gorko o kam no alhaali maɓɓe o no yaari, eno sifori. O wi jooni kanko o rendini jawdi makko, o yaltini gorko o kaso. Gorko o jogorno sokede ko lebbi 6. O wino lembel ngel yo addu kalis, ɓe njaha ɓe jaltina gorko o, on jaɓani. Joni kanko o rendini kalis makko, o yaltini gorko o. Joni gorko o lebbi 6 ɗi fonno sokede nder kaso ɗi, koye koto makko tan walata. Ko yontande makko tan wonata ha lebbi 6 ɗi timma, nde fuɗɗo wattude yontidede e lembel ngel. Lembel ngel wi ɗum woni ko wona gonga. Kanko kay ɓaɗo yalti hankkadi, o kontina tan balanɗe makko no waɗanno ni. Jeewo wi ala, so tawi en ƴeewi joni, ɗiɗo lebbi 6 o jogorno wonde koye kaso. So wone kaso kam a ala yontande wona. Ewa joni min mi yooɓi kalis lebbi 6 ɗi o yalti. Wadde lebbi 6 ɗi joni kaso makko o waɗata ɗum koto nder suudam ga. Jeewo sirgini wi kaso lebbi 6 ɗi, o waɗata ɗum koto nder suudam ga. Jamma e ñalawma ko ga o wonata. Sona o daña haaju o yaha. Kono kay an kay suudu ma to, o natata to ni sabu koye kaso o woni. Bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tenduɓe, lembel ngel wi ɗum watta, ɗum woni ko wattinto wadde. Gorko o e hoore muɗum, nden ɓe jangtima haala ka, kanum hoore muɗum yaadi koye debbo jeewo, ɓaade ko kanum yaltini ɗum kaso, wi aha, ɗum ko noon foti wonde, ɓaade ka ko kanko yaltinimi kaso. Firti ko ha, firti kaso, kaso o mo gonmi o, ha joni wadde kaso o, mbaɗami lebbi 6 ɗi, kaso o mbaɗami ko nder suudu makko ɗo. Gorko o ene yaadi e jeewo o ko wi ko. Ɗo, bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe, ngel ɗo lembel noon sirŋini. Itti misor muɗum dadima. Ene jogori sippirede. Bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe, mbate gorko o kam guyka kam moƴƴani, o fotano wujjude to liggorno to, o bonnani hoore makko. Haɗede hatta wadde, o wujji, o sokama. Mbate debbo jeewo o, feere wino nde ko moƴƴere, walla moƴƴani. So jaabol ko noon jaaboto. Oɗo debbo ɗimmo o, nde debbo jeewo o wimo ar nden nden jaltine mo nde, mbate ko yadani e makko ko, ko noon no waɗi ni, ko noon foti wadde walla wona noon foti wadde. So tawi ne jaabe ko onon jaaboto. Oɗo debbo jeewo joni jaltinɗo oɗo gorko, wi gorko o wonata koto muɗum kaso lebbi 6 ɗi waɗata koto muɗum to. Mbate ko noon foti wiide walla foti wonde walla wona noon foti wonde. Mbate gorko o ene foti yaadude e makko e ngon ɗon miijo walla fotani yaadude e makko. Bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe, so tawi wonko weñe haala he, wona ɗum wonno sago meɗen. So tawi wonko feewi hen koto Allah to, Allah ko pewɗo pewnowo, yo hollu en lawol peewal o rewna en hen. O ko musidɗo mon Ibrahima Saydou Kane, ɗaccon hakke jaafoɗon, on jarama, yo Allah hokku en ñalde jaam.